Ɓaawo yettugol Allahu tabaraka wa ta'ala on, toro yo ɓeydu yurmeende e kisal e hoore annabaajo meɗen on, haray en hewti ka radio men ɗo, City FM e 88.1. Haray jamaa on fof no weltana, e golleɓe ɓen ga, technicien ɓe ɓen, e joom radio on, e karamokooɓe ɓen seenaade. Fii annitingol jamaa on, fii honɗum ɓe taganaa ɓe adda ka hoore leyɗe ɗo, ko ɗum le woni Allah subhanahu wa ta'ala wi: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Haray ko paykum on ko Mouhammad Madina Sow woni ka présentation ɗo. Haray ɗen wonde Cheikh Mouhammad Al Amin Ba, hafizahullahu wa ra'a, khirriju Jamiatul Islamiyyati bil Madinatul Munawwara. Haray kamɓe woni ko waɗanten oɗo mawdu hannde. Mawdu on ko yowondiri ko fii ɗii ɗo ñaameteeji. Haray falyatafaddal mashkuran ma'jura wa jazakumullahu khayra. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وطب الفؤاد محمد رسول الله، وعلى من سلك إلى طريقه إلى يوم الدين. أيها الإخوة، أحييكم تحية إسلامية، تحية أهل الجنة، تحيتهم يوم يلقونهم سلاما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Musidɓe julɓe, hannde no Cheikh Mouhammad Madina Sow, no ɓe maakiri ni hannde, inchallahu, hannde ko enen wondi ɗo, radio barkinaaɗo inneteeɗo City FM 88.1, no ɓe maakiri noon e kooloma ɗo, e nde ñalaande ɓurde moƴƴude e ñalaaɗe ɗum ko yawmul jum'a. No ɓe maakiri noon, haray yewtere nden ko fii telemma, fii ɗi ñaameteeji. Ɗi ñaameteeji ɗi wonɗen e ñaamude. Haray ko ɗum woni yewtere nden. Musidɓe julɓe, no ɓe aray, inchallahu, ko woni en e feƴƴinande yewtere nden ko o journaliste jo men joyneteeɗo e Maymuna. Kanko woni e waɗde haa faamondira yewtere nden, inchallah. Haray toujours numéro radio on, haray mi anndintinay on ko 622 83 46 46. Jooni noon yewtere nden, inchallahu, ma si ɓuroyi ɗo, on tuma si wonoyi yewtere nden, mi waɗoyi hella wa 30 minutes. وهي ما يأكله الإنسان ويتغذى به من الأقوات وغيرها. Ko ɗum ɗon woni ɗi ñaameteeji ɗi yimɓe ɓe woni e ñaamude ɗin. Ko dagii kon e ko dagaaki kon, ko ɗum ɗon wonɗen e yewtude fii muɗum. Inchallah. Jalla wa ala, o wii taw ka Alqur'an, qala ta'ala, قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طعام يطعمه. على طاعم يطعمه، نعم. Haray Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mi alaa ko wahayinaa e an, ko harmi e ñaametee mo mi daginanaa ñaamugol on. Ɗum ɗon ñaametee mo daginanaa on, on no dagani en. Haray ko en watta yile e muɗum. Ko noon Jalla wa ala o wiiri kadi e hadiisa, e Qur'aana, ka Qur'aana, "يسألونك ماذا أحل لهم." Ji soɓuɗi ñaameteeji ɗin. "منه ما هو جماد ومنه ما هو حيوان." No woodi ñaameteeji goo ɗi annduɗaa ko nebbe fenndiiɗe. No woodi ñaameteeji goo ɗi ko annduɗaa tawa ko mummunteeji ɗi. Jooni noon o فالجماد, ñaameteeji fenndiiɗi ɗin, hiɗi dagani en si wanaa hara ko goɗɗum ukkii ton. Hino dagi. Si tawii noon goɗɗum ukkike ton, المتنجس والضار والمسكر. Haray ɗum ɗon on, haray ñaametee on, haray o boni. Yani, si woni ko soɓi, walla ko lorrata, walla ko lorrata, lorli ukkike nder ton, haray ɗum ɗon o, haray woni harmuɗo, woni soɓuɗo. Haray woni harmuɗo soɓuɗo. Jazakumullahu khairan. Ko soɓi kon, wano ɗan ƴiiƴan sankotooɗan, ko soɓuɗum. Wano e nebban ɗan annduɗaa fenndiiɗan ɗan ndowru maayi e muɗum, ɗum ko yo a hoosu baŋŋe mum on, hawka ko heddii kon ñaama. Sabu hadiise mo neene Maymuna fillani en, e ndowru maayuno e nebban maɓɓe, e Nulaaɗo maaki, e hoose kala ko ndowru ndun, ko batte mum on, Bugo ɗon. Wa kulu samanakum, on tuma ñaamon ko hedditi ko. Nebban ɗon heddiɗan. Machallah. On faami? Jooni noon, ɗum ɗon, ko hoosa itta kon ɗum ko najis, ko soɓi, ko yo buge. Ko lorrata kadi, wano poson, ko yaare ukki e mum, ma sana ɗum kulloygo, aray ɗum ɗon kañum kadi, e moƴƴa ɗum kadi ko yo itte. On faami? Ɗum ɗon kañum kadi ko ɗum ɗon kadi ko wata ñaame. Sabu Jalla wa Ala, o yewti en ka Alqur'an, "Wala taqtulu anfusakum, inna Allaha kana bikum rahima." Wata on waru pittaali mon ɗin. Allahu Jalla wa Ala o laati ke ko o e mo on ko yurmeteeɗo. Ka Suratu Nisa. Awa ko noon, e yimɓe ɓen yo ɓe watta yiili. Wona ya ƴettu hoore ma kadi una ka halkotoɗa. Jalla wa Ala wi, "Wala tulqu bi aydikum ila taluka." Faami? Kala ka halkotoɗa, ka annduɗa sa memi ɗon, haray ko bone ma aduna e lahara, wata ukko ɗon. Masalan, wano ɓe yahooɓe mono ha yaha warto. Voilà, ɓen ɗo yaho, ara ha e hoore fello. Accito to unoyo. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Man taradda min jabalin fa qatala nafsahu fa huwa fi nari jahannama yataradda fiha khalidan mukhalladan fiha abadan." Akhrajahu al-Bukhari. Allah dandu en ɗum. Mo monike ha seytini, o yehi ha e hoore fello, o accitike ɗon, o piitoyke. Haray ka nder jahannama o piiti. Ko ɗum woni lette makko ɗen, ko o luttowo ton, o luttinteɗo ton. Ɗum noon yo jama on watta yiile e ɗum. Haray ko ɗum ɗon haani. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko noon ɓe maakiri kadi, Seex. Ɓe maaki, "Man tahassa samman fa qatala nafsahu, fa sammuhu fi yadihi yatahassahu fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abada." On faami? Mo ñaami poson, kanko e poson, junngo ƴettugo ñaamiri poson on, haray himo wonde e muɗum haa ka yiite jahannama, ko luttowo ton. Ñaamugol poson maaya, si o tigi waɗi, si julɗo waɗi ɗum hoore mum, haray on, o yo anndu, haray o naatoya e jahannama, kaka jahannama o heddoyto, yo Allah dandu en ɗum. Amin, amin. Ko noon ɓe maakiri kadi, "Wa man qatala nafsahu bi hadidin, fa hadidatuhu fi yadihi yatawajja'u fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abadan." Akhrajahu al-Bukhari. E Oustaz en, jama on, mi annda si ɓe anndi ɗi nasuuji. Subhanallah. Wallahi. Allahu musta'an. No hawni. Firane en hadith. Mo wari hoore mum, mo teyke pas, si ƴetti laɓi hirsitike, ma ƴetti ɓornike ɓoggol, ɓornitike, wengike, o wari hoore makko, ko haray o, yo anndu, ko noon o naatiroyta ka jahannama, ko luttowo ton. Yo Allah dandu en ɗum. Amin. Yo yimɓe ɓe watta yiile ɗum. Mono ha inna no warta. Ko noon kañum kadi, e poson, poson on yimɓe rento ɗum moƴƴa fes. Ko noon kañum kadi ko sulinta. Wano beere, wano drogue. Ɗum no harmi julɓe ɓe yo terto ɗum. On faami? Ɗum no harmani julɓe yo julɓe accu ɗum. Amma noon mummunteeji ɗi, hino jogii façon ji. No jogii mummunteeji wonɗi ka nder bahar. No woodi kadi mummunteeji wonɗi ka hoore leydi ɗo. Ko woni ka hoore baharu kon, ka nder baharu kon fof, halalu. No dagi. Ko woni ka nder baharu. On faami? Kono ko woni ka hoore leydi ɗo kon, no woodi ko dagi, no woodi ko dagaaki, no woodi ko harmi. Ɗum noon kadi yo jama on watta yile annda ɗum. On faami? Lislaamu on feññini kala ko dagi kon. Jalla wa ala, o wi, "Wa qad fassala lakum ma hurrima alaykum illa ma turritum ilayhi." Ko dagani on kon, on fensitanaama on, so wonaa ko lorri, so wonaa hara taw ko ma, ko lorra. Feere alaa. Feere alaa. Ma on tigi ñaama. Feere alaa, ma on tigi ñaama. On faami? Naam, Oustaz. Ɗum ɗon haray ko sifaaka, ko joomi men sifanaaki e no harmi kon, ko e yaafaaɓe e mum. Kono amma ko harmi kon, ko en watta yiile muɗum. On faami? Mummunteeji ɗin ka bahar, ɗi fop no wiiruɗen non e halal, kulluhu, iɗi dagi. On faami? Amma non, e ko woni poson, Ɗum ɗon on ko lorra ko yo pottite fes, si poson on nangi e muɗum. Amma wano liƴƴi ɗin ni, exemple, kala ko waaña ka bahar, foti ko julɗo nangi, foti ko katolikijo nangi, foti ko alyahudu nangi, foti ko annduɗa ko aaden, yani rewooɓe koode nangi, ɗum ɗon on fop lingi no dagi, hirsetaake. On faami? Hino dagi. Kala ko ka yiɗa lingi nangama, nangu ɗum, ɗum ɗon on fof no dagi. Ka bahru i. Sabu Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sahaabaaɓe ɓen, ɓe lanndino Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ñande goo fii salligagol ka bahar. Aywa, naam. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, "Huwa tahuru ma'uhu wal hillu maytatuhu." Allah. Naam. No laaɓi ndiyam bahar on no laaɓi, ko maayi ton kon, no dagi. No dagi. Allah. Ɗum ɗon se ñaami, ɗum ɗon ella wo alaa wano lingi, yaltini jillindiraama e lanɗan, ni anndi ko ɗum waawi jogitaade, e te on ɗum fof ɗum no dagi. Naam. L'islam no daginani en ɗum ɗon. On faami? Naam. Ko noon, e hadise mo Abdurrahman bun Usman, radiyallahu anhu, o wi, "Anna tabiban sa'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam an difda yaj'aluha fi dawa'in, fa nahahu an qatliha." Allah. Abdurrahman bun Usman, o wi wo ñande goo, annduɗo gere lekki, o arno ka Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, o wi'i, himo faala warde totiiru. O ƴetta, o ñawndora. Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam maaki wata waru totiiru ndu. On faami? Alhalalu min alhayawani albarri almansusu alayhi e bahimatul an'am. On faami? E dagi ɗin, telemma mummunteeji ɗin, ko Qur'aana sifani en kon. Yani wonɗi ɗin ka njorndi, wonɗi ɗin ka kene. Wonɗi ɗin ka kene. Hara wonaa ka maayo jooni. Hara wonaa ka maayo jooni. Naam. Ko Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko sifani e ko Allah sifani en kon. Jalla wa ala o wi, "Wal an'am khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'un wa minha ta'kulun." Pellet ɗum. Faami? Mummunteeji ɗin, Allah lanɗo gooto on tagani on ɗi. On nafitora e majji. Ɗe cuddaaje ko ɗaati no yaltine e mum, no nafitore e mum kadi ñaametee on. Fof ɗum fof ko hiɗen ñaama. Wano gelooɗi, wano na'i, wano jaamus, wano be'i, wano baali. Ɗum ɗon fof haray Allahu lanɗo gooto, yani no dagani e ñaamugol. On faami? Naam. E jaamus on, on faami? E kulle goo ka buruure. On faami? Wano digiije, wano mbalde, e ko nandi e ɗum, ɗum ɗon fof e halal no dagi. On faami? Ko noon kañum kadi no woodi kulle goo ɗe annduɗaa e dagaaki ñaamugol. Pellet ɗum. On faami? Ɗen ɗon kañum kadi no ton. Ko Allahu lanɗo gooto on dagini ko, no dagi. Ko Allahu lanɗo gooto on harmini ko, no harmi. Teddungal jamaa on. Naam. Ko Allah deƴƴi fii mum kon, ɗum ɗon on haray ko e yaafaaɓe e muɗum. On faami? Jooni noon harmuɗi ɗin e telen makka ñaamete ka deftere Allah, ko piiji 10 no kontaa ɗon. Allahu akbar. Naam, Cheikh. Asharatu ashiya. Hurrimat alaykumul maytatu. Al maytatu. Ko jiibe no harmi. Teddungal ɓe njulaaɓe, yeeyooɓe na'i, e dammi, be'i e baali, e gerto. Gerto, naam. Ko kala ko annduɗaa ko maayi kon, ɗum jiibe on. Wata ɓe hirsu ɗum dey, ɓe inna ɓe wuttude ɓe jonna yimɓe ɓen. Ustaz, en jooni no menen ko Conakry ɗo men mawni, so maaki tun jiibe men ronke faamude, aray no woodi woɓɓe on détaillana men seeɗa ɗum ɗon yani. Ko woni jiibe? Ko woni jiibe on, Ustaz? Naam. Ko maayri ni kon. Aha, hara hirsaaka. Hara hirsaaka. Naam. Ko maayri ni kon hara hirsaaka. Naam. Cheikh, ɗum no harmi fes. Allahu akbar. Naam. Ɗum ko problème moolanaaɗo e hoore ɓe njulaaɓe. Subhanallah. Ustaz, ndaare taw njulaaɓe ɓen no ɓe woni addirde mummunteeji ɗi. Mummunteeji, Ustaz, ndaare ngol laawol men hannde. Hara laawol ngol moƴƴa, iɓe acciti koyɗen ka yaasi. Allahu akbar. Ndiyan ɗan no arde e henndu no arde e muɗum. Ɗum ma ndaare no ɓe jolkindiri ɗi mummunteeji e ɗe otooje. Allah. Ɗo yo hewtu goɗɗum ɗum buy hara maayi. Pellet ɗum. Nagge ma baali ma mbeewa hara maayi. Ndaare, surtout noon ka ndungu ɗo. Pellet, sonji. Kono ɗum e ɗum mum, ara maayi ɓe hirsa. Allahu akbar. Ɓe jonna yimɓe ɓen. Ɓe ñaama. Ɓe ñaama. Ɓe ñammina jama. Ɓe ñammina jama on. Allahu. Subhanallah. Mo yeeyi ɗum, kanko yeeyi ɗon, e ñammin ɗon, wona soodoyɗo to tew on, ɓay o annda kanko. Ɓay o annda kanko. Kono ɓeeɗa, ɓe ñaami jiibe. Allah, ɓe ñammini jiibe. Ɓe ñammini jiibe. Ɓe mari masiboji. So yii Qur'ana haɗi, o, ko mayri ni, ko marada, ko woni e mum. Si woti ñaami ɗum tun, o heɓi ñaw. Allahu akbar. Awa ko ni ɓe woni en okkorde ñabbulɗi e leydi. Yo Allah wallu en ɗum. Amin. Ustad, ɓe julaaɓe, Allahu akbar. Yeeyooɓe, o dammi. Allah. Surtout non o vaali, no yaawi ko maayata. Kañum yiɗa poison, poison, yiɗa sonja on. Yiɗa sonja on. Jooni non, o horike, ɓe hirsa ɗum, Allah, ɓe hutta, ɓe jonna juɗo ɓen, juɗa yimɓe ɓen ñaama. Sooda. Allahu akbar. Yo ɓe accu ɗum, yo ɓe julaaɓe accu ɗum. Yo ɓe hulu Allah, no ɓe addirta nayi ɗin taw, e dammi ɗin, no ɓe ƴettiroyta to, yo ɓe hulu Allah, ɓe jogo jogo moƴƴe ka nder oto. Allahu akbar. Si ari ɓe jogo, si maayi, yo ɓe hayku. Yo ɓe hayku. Wata ɓe okkor goɗɗo jiibe. Allahu akbar. Jalla wa ala o wi'i, hurrimat alaykumul maytatu. Ko mayri ni kon harmani on. Allahu akbar. Si harmi a ñaami, ma a ñammini julɓen. Si tawi woni dammol yeeyetekol 1 300 000, Ustaz. An a yeeyti ɗum wano 100 000 ma 200 000. Allah. A ñaami ɗum. Allahu akbar. Est-ce que wona maykol? Ko maykol. Ko ɗum? Ko non ɓe woni e gertide, Ustaz. Eyi, fillanama, Ustaz, ko ɓooya ɗo, tawi min ko julde suumaye, Naam. Kono ka poubelle Dar Salam ɗo. Naam. Buy musidɓe men yehi toon hocci gerto. Naam. Ɓe looti haa moƴƴi, ɓe ambali, ɓe yeeyi jama o. La ilaha illallah. Ɗum ɗon, e yiyama ka réseaux sociaux ji. Awa ayi. Naam. Ndaari ko julɓe woni e waɗde. Ko maayi, ko buga, ma ko maayri ni nani, ɓe yaha ɓe ƴetta ɗum ɗon ɓe ñammina julɓe ɓen. Allah. Ndaari ko wonɗa e waɗde, ndaari ko wonɗa e waɗde. Allah o lanɗo gooto on, hay laamu ngun, si laamu ngun wi'i ɗo, wano ɓe wi'i ɗum ɗo ko yo jombe, koy wattete koy ka kine ɗo fof no wattade ka. Pellet ɗum. Ha? No woniri? Lanɗo on ko wowli ɗum kon ka. On ɗon yeddaaka, ko Allah yeddete. Allahu akbar. Si Allah inni ɗum ɗo no harmi. No harmi haa haray no harmi. Yo yimɓe ɓen accu ko mayri ni no harmi. Naam. Aya on go'o, hurrimat alaykumul maytatu. Aranun ɗum ko ɗum ɗon, o maaki ko ɗi 10. Aranun ɗum ko mayri kon ni. Ko mayri kon ni go'o. Naam. Ɗimmun ɗum, waddamul masfu. Allahu akbar. Ɗan ƴiiƴan sankotoɗan. Ko woni e sankade kon fof ko microbe. Allahu akbar. Microbe. Naam. Si o ñaami ɗum, on yi'iyay ka daral to, woɓɓe no tuɗa paaniije, ka ɓe hirsata nagge ngen. Ɗan ƴiiƴan ɗon, sankotoɗan ɗan. Haa paaniwal ngal heewa, ɓe naɓa to, ɓe joɗɗina haa fenndo, ɓe ƴetta ɗum ɗon, ɓe ñamme, ɓe taƴa, ɓe taƴa, ɓe yeeya, ɓe ñammina yimɓe. Allahu akbar. La ilaha illallah. Ndaari ko ɓe waɗi. An jooma nagge, ko honɗum jaɓanta o, o ƴetti ɗum, o sorni ɗon, fii ya, yo o heɓo, an kadi heɓoɗa. Pellet ɗum. Allah no harmini ɗan ɓe waɗi toon faucheji ka ƴiiƴe ɗen yaharta, yaha ka bahar. Yaha ka bahar. Hanaka ƴettuɗeɗe yo ƴette ɗum adde ñammine. Hanaka ɗum, hanaka ñamminede jamma o. Ɗan ƴiiƴan sankotoɗan, wata ɓe jaɓu ɗum. Pellet ɗum. Ko ƴiiƴan on ɗan dagi, ko jillondirɗan e tew ɗum ngun nder hara ala feere majjan. Ɗan ɗon en ala feere majjan. Naam. Kono damul masfu, ƴiiƴan sankotoɗan ɗan, ɗan no harmi fes. Pellet ɗum. Ɗum ɗo woni toɓɓere ɗimmere nde, Cheikh. Jamil. Tammere nde, lahmul khinzir. Allahu akbar. O tew kose. La ilaha illallah. Kose no harmi kala no ngi woniri. Gogo, yani, tuundi ko woni e maggil ko. E kala ñaamuɗo kose kadi, ɓanndu mum ndu yaltiray ni gilɗi. Allahu akbar. O yilmay. Haray, hara o maayaali, o yilmay hara o maayaali. Allahu akbar. Kose no harmi fes, wona yo yimɓe mbatto kose. Kose no harmi, wata mo ñaam kose. Ko e watta yiile ɗum ɗo woni toɓɓere tammere nde. Nayaɓun ɗum, Cheikh. Naam. Wa ma uhilla li ghayrillahi. Bi. Naam. Ko hirsira hara wona innde Allah. Allahu akbar. Ɗum ɗon kañum kadi no harmi fes. Naam. Ko hirsira hara wona innde Allah. Ɗum ɗon kañum kadi ñaametaake. Ko hirsira hara wona innde Allah. Si julɗo innaali bisimillah, hirsama tun haray no harmi. Si katolikiijo, masana ɗum Juifjo. Juifjo, si ɓe hirsi, ko innde ɓe noddi Allah, ɗum no dagi ñaamugol. Ko woni dagaaki ñaamugol, koko Majus hirsi kon. Innuɓe Allah alaa ɓen. Ɓen ɗon ñaametaake tebbeeli mum ɗin. Julɗo ñaamataa ɗum. Yo Allah faabo en. Amin. On faami? Joyi on, Seex, wal munkhaniqatu. On faami? E kol ɗeɗɗi kol. Si tawi dammol kol ɗeɗɗike, ma nagge nge, ma mbewa mba, ma baalingi. Haa maayi. Haa maayi. Ñaametaake nani. Wata hirse fes. Ñaametaake. Kol ɗon kañum kadi, si oti ñaami ɗum, kanko e Allah ɓe haɓoya yawmal qiyamati. On faami? Si ngol ɗeɗɗike ɗon haa ngol maayi, ƴettu naɓa hibboya. Foti ko nagge, foti ko mbeya, foti ko baali. Ko woni wo ko woni. Acca arsike on ka Allah. An faami? Ɗum ɗon kañum kadi ñaametaake. Jeegon, Seex, wal mawquza. On faami? En, wal mawquzatu, donc, e ngol luubaakol. Luuboraakol leggal ma ɗum haa maayi. Ngol ɗon kañum kadi, ngol, ɗum si ko mbeewa, si ko nagge, si ko baali, kala ko woniri ko luuboraa ni haa maayi. Si ko gertogal, kala ko luuboraa ni. Haray Seex harmi ñaamugol si maayi. Jazakumullahu khairan. Si maayi hirsetaake de, harmi. Ko noon wal mutaraddiya, e kol unikol. Tallo, iwa dow tallo maaya. Bana ya, si maayi, yaha ɗon inna iɗa hirsude. Ɗum ɗon kañum kadi, e mummunteeji ɗin fop, ko uni kon, ɗum ɗon kañum kadi anndu harmi ñaamugol. Jazakumullahu khairan. Haray ɗum ɗon kadi jama en watta yi. Seex, wannati hay kol bootaakol. Si tawi ɗi bootindiri ton, bootaama haa maayi. Naam. Wata a hirsukol kadi. Ɗum ɗon kañum kadi haray harmi ñaamugol. Seex. Naam, Cheikhana. Wa ma akala sabu. Yani, buuto ma ɗuma, ara nanga, ma ara e dammi ɗin. Nanga ƴakka wara. Acca ɗon, goɗɗum. Acca ɗon. An ara hirsa. Ko maayi kon harmi, kala ko ɗum ñaami harmi. On faami? Ɗum aray ñaametaake. Naam. Ko noon kañum kadi, kala ko on innaali, on jantaaki innde Allah e muɗum, on duwaaka ñaamude ɗum. Est-ce que on faami? Ko noon kadi, wa ma zubi ala nusubi. Ko hirsira sanamuuji ɗin, ɗum kadi ñaametaake. Allah. Kala ko rewira ko ina Allah, ɗum ñaametaake. Noon kañum kadi, yo yimɓe watta yiili. Naam. Ko noon kañum kadi, wondirgol ɗi sigeeji. On faami? Ko ɗum Jalla wa Ala o wi'i, "Wa an tastaqsimu bil azlami dhalikum fisqun." Allah. Wondirgol sanamuuji ɗin. Si waɗa ɗum ko, ɗum ko yaltugol e ɗoftaade Allah, oto waɗ ɗum. Allah. Ko wona noon, Seex, e no tawa ɗon, e harmuɗi ɗin, ma quti'a min al hayyi. Aywa. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, li hadisi Abi Waqidi Laythi, qala, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ma quti'a min al bahimati wa hiya hayyatun fa huwa maytatun. Naam. On faami? Akhrajahu Dawuda wa Tirmizi. E kala ko taƴira ni, hara no wuuri. Hara no wuuri. Teral yani si taƴaama e huunde, walla huyre taƴaama e ko wuuri kon. Naam. Si ko soppira ni, taƴira ni, si maayi, ɗum no harmi ñaamugol. Allah. Ɗum ɗon ñaametaake. Haray ɗum koko maayiri ni. On faami? Naam. Ko woni tawaaka e ɗum ɗon, ko wano ko woni ka baharu kon, wano liƴƴi ɗin, masana ɗum wano o jonko gegere gamba. A piiji wonɗi ka baharu ɗi. On faami? E Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, mo hadise mo Ibnu Umar filli, "Uhillat lana maytatani wa damani. Al maytatani al hutu wal jarad. Ad damani al kabdu wat tihal." On faami? Naam. E ɗen daginana ñaamugol piiji maayirɗi ni ɗiɗi. Maayirɗi ni ɗiɗi. On faami? Ɗin ɗiɗi. Ɗin ɗiɗi ko liƴƴi ɗin, kañum e o gegere gamba. Si maayiri ni, si maayiri ni ka nder baharu, no dagani e ƴettugol, no dagani e ñaamugol. Allah. Amma kadi, telemma ka ƴiiƴe, ko wano heyre nden, e wano ko wiyetee alluwal kon, ma ko wiyetee ɗum kon. Naam. On faami? Ɗiɗo no tagi. On faami? Naam. Amma non, ɗiɗo galaaɗi mum ɗi, e peɗa on, e leeɓi mum ɗin, e tururu mum ndun guringi, ɗum no laaɓi, ɗum no gollire. Si wonaa kose o. Ɗum ɗa, ɗum no gollire. Sabu hadise Ibnu Abbas o fillani en, e gollanoowo neene Maymuna neldano dammol, kol maayi. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki, "Innama hurrima akluha." No harmi ñaamugol ngol. Kono ɓe maaki, "Halla akhadhtum ihabaha fadabahtumuhu fantafa'tum bihi." Aywa. Ɓe maaki, si tawi on ƴetti guringi, yani huttingol on jooni. Hutti, on itti guringi, on hoppi guringi, on nafitori, ella o alaa. Ko tew ngun harmi. Ko tew ngun harmi. On faami? Ko ɗum si tawi oya Salmanul Farisi, fewndo Umar ibn al-Khattab lontinnoo mo eede Irak ka koɗol to, e ɓe lanndino mo fiidi affaire ɗe nebbe. On faami? Ɗe annduɗaa piiji ukkoto e muɗum. O wi'i si tawi woni piiji ukkike e nebban ɗan, e si tawi ko ka fenndi ɗon ukki, ɗum ko yo on heefu itton. Ko dagi ko. No maakirɗon noon naane ka hadis. Naam, no yewtirɗon naane ka, no yewtirɗen naane ka hadis noon, Seex. Ko dagi kon, no dagi. Ka deftere Allah, ko harmi kon, no harmi. Ko deƴƴa e mum kon, ko yaafuye men. On faami? Ɗi pucci, e puccu, e mbam puccu. Yani, ko woni mbam puccu, no ɓuri mbabba hewta puccu. On faami? E babbi ɗi, ɗum ɗo ko fii, ko waɗɗete. Ko ɗum si Jalla wa Ala wi'i, "Al khayla wal bighala wal hamira li tarkabuha wa zina." On faami? Ko fii yo waɗɗo ko cuɗaari mum. Amma noon piiji goono ka buruure ton, wano buuto, bono, on faami? E baaɗi, bare, ñaari, ɗum fof no harmi. Ñaametaake. Tawi yimɓe ɓe ñammi yimɓe mbare. Allahu akbar. Ndaari ko julɓe woni waɗde e leydi. Ɗum fof jarrabuyeeji ɗin no hulɓini. On faami? Yo yimɓe ɓen suɓu ko ñaama, suɓa ko ñammina yimɓe ɓen. E haray ko ni kala kadi, Seex, kulle ɗen, ko annduɗaa no jogii ɗe jareeje. Ko Nulaaɗo maaki, "Kullu zi nabin", on faami, kala ko jogii jareeje ɗen, haray ɗum no harmi ñaamugol. Ɗum wano baaɗi ɗi, e ko wayi wa mum ko e ɗi colli, ɗi annduɗaa eɗi jogii ɗuma turi wano ɗe segeleeje, e ko nanndi e mum, ɗum fof no harmi ñaamugol. On faami? Ɗum ɗon fof ñaametaake. Yaare en, doombi en, bare en, ɗum fof ñaametaake. Bare ŋatooru, ɗum ɗon wonaa yo acce, si yiyaama ko yo ware. On faami? Ɗum ɗon fof ñaametaake. Awa ko noon kañum kadi, kulle ɗe waretaake no ton, wano korndolli, e wano ñaaki, wano ɗi colli, colli goo no ton, wano yaare, e ɗuma kan on toti, ɗum waretaake. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam no maaki ɗi waretaake. Ɗum yimɓe ɓe watta yiide ɗiɗo fof, yo ɓe reeno e muɗum. Jooni noon, e leer, leer men o, leer, radio ko leer, haray leer men o mo goo o muutike. Jooni, en yamire technicien ɓe ɓen yo ɓe accitu en yamnoto neene Maymuna, yo ndaaran en auditeur ɓen. Kala jogiiɓe lanndo, hiɗe waawi ɗum annaade jillindiren e yewtere nden ɗo, inchallah. Numéro ji ɗin, Cheikh. Haray toujours numéro o radio on, e mi anndintina en ko 622 83 46 46. Ɗo e City FM 88.1. Haray toujours e min numéro an on, on tuma yewto e ka fen. E onon moy Cheikh Mouhammad, e Madina, si Allah jaɓi, on yewto e numéro ji ɗin ka fen. Inchallah, haray. Haray jama on no heɗita, yo ɓe noddu ɗo, ɓe lanndito e ko yowondiri kon e toɓɓere nden, inchallahu taala. E karamokooɓe ɓen, ɓe jarnaama, ɓe weltanaama, en torki Allah subhanahu wa taala on yo juutin balɗe maɓɓe ɗo, moƴƴina battineeji ɗin. Haray yewtere nden nde nanike, nde faamike, haray en tori Allah subhanahu wa taala arsuku en gollitirgol, na nanugol ngol ɗon tun acca ɗon. Naam, falyatafaddal mashkuran. Continue, Cheikhna. Woɓɓe noddata. Tayyib. Ko noon, Cheikh. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki mo hadiisa mo Sa'labata, Abi Sa'labata fillani en. Inna Allaha farada fara'idan fala tudayyi'uha. Aywa. Allah waɗani on farillaaji wata o yeebuɗi dey. Wa hadda hududan fala ta'taduha. O waɗi keeri sariya woto yawtu. Wa sakata an ashiyain, o deƴƴani on piiji goo. Gayra nisyani, wona yejjitugol dey. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, onon kadi on weltanaama, on jaaraama. Mouhamadou Juma, mi noddira on ka Kimbo ɗo. Naam, Cheikh Mouhammad Juma, ɗon e jam, bisimilla, tafaddalu. Miɗo e jam, hiɗo weltana fota. Allah weltana en fof. Allah yoɓu on ko ɓuri en moƴƴude, yo Allah waɗu minen jenti ɓen nani jaɓi. Amiina. Julɗo dey no haani tefude ko waɗata, o annda ko haa honto o yahata, ko haa honto o gasata daraade. Pellet ɗum. Mo julɗo to o wi'i ko o julɗo, o ñaami ko o ñaami o, o wowli ko o wowli o, o yahi ka o yahi o. Hara himo manki wonde julɗo. Selli ken. Hakke kanko himo waɗana keerol haa ka o yahata o daro, o duwaaka feƴƴude ɗon. Ko non woniri. Himo waɗana keerol bere ko o wowlata, o duwaaka feƴƴude ɗon. Pellet ɗum. Kono wi'ugol tun ɓaa hino nurnaneede wowlay ko wowli o, ñaamay ko ñaami o. No hendori wo tefata kadi no hendori ñaamay tun. Woɓɓe wi'ay min ɓaa weeɓanii lan, mi hendike yandi mi ñaamay tun. Awa mi sikka ɗum haray nafoyay ton. Selli ken, Cheikhana. Jazakumullahu khairan. Ɗum felliti haray kadi si tawi maayaama lanni, immitoyagol lannditee ko honɗum wannoo alaa. Pellet ɗum. On jaaraama, Cheikhana. Jazakumullahu khairan, Cheikh Mamadou Juma. Ɓe jaaraama. Jooni, Cheikh, yo yimɓe ɓen anndu, Jalla wa Ala o wi'i, "Wa ma kana rabbuka nasiyan." Allah wonaa yejjitoowo. Allahu lanɗo gooto on, kala ko Allahu lanɗo gooto on daginani en, haray no dagi. Ko dagaaki wo, on faami? Ko o keerani en wata en ñaamu kon, wata en ɓatto ɗum. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Alhamdulillah. Kono ma gite ɗo honto nodduɗon men? Saliou Diallo Kosa. Bisimilla, Cheikh Ali. Ah, min heɗitike yewtere mon nde, moodi, yo Allah waɗu barke gandal mon ngal. Amiina. Yo Allah ɓeydu on naruɗo yeeso. Amiina. Haray lande seeɗa no woodi ko mi faalaa landaade. Bisimilla. Wano wa ka leyɗe Porto. Ɓe hirsayɓe ka abattoir ji ɗon anndi, fayda hinaa julɓe. Ko non woniri. Julɓe ɓen kadi consommay ɗum ɗon, julɓe no heewi ton. Pellet ɗum. Koko waɗa e hay aray ka men ga kadi. Naam. Ɗon noon, ɗum ɗon wano autorité on jannguɓe o l'islam hino haani sakkaade ɗum ɗon fof naatugol e leydi ndin. Awa. Ɗum ɗon haray hiɓe waawi immaade daroo fii ɗum ɗon, ñammingo yimɓe ɓen ko harmi kon. Hiɗen suɗɗii fayda ko julɓe ɓen ɓuri naatude e o waɗugol ko harmi. Jazakumullahu khairan. Ɗum ɗon haray moodi. Awa. Leydi men ndin. Haray faamike. Ko ɗum ɗon tun ka, ko ngal ɗon lanndal tun jooni ton. Wano kadi ka daral. Naam, ka daral. Ko maayata, ɓe faamina haray ko kamɓe hirsi. Haray si tawi autorité no waawi jillude hakkunde maɓɓe ton, yaha wona hakkunde maɓɓe, hiya ɗum ɗon, evita. Selli. Hara ɓe jaɓaali. Naam. E jooma dammi ɗin ñammina population on, ɗum ko harmi kon. Yeeya woɓɓe musiɓɓe maɓɓe ko ton fii yo ɓe heɓu no ɓe yeeyira population. Ko harmi kon. Naam. On weltanaama, on jaaraama. O anndi baanagol ngol no mari façon ji buy. No selli ken. Parce que o jooma kaalisi dolle ɗen ngaray vraiment ina hajjatillaaku ɗi. Allah ɓurtu en faabaade. Ɗum ɗon ka men ɗo no hulɓini. On pellet ɗum, on jaaraama. Kadi ko innaaɓe ko jokkuɓe diina ɓen hikki yeeso e sabu ɗum ɗon. No selli, no selli. Allah yurme en. Amin. Amiina, on jaaraama Cheikh Ali. Albarka. Bisimilla, Cheikhana. Lanndal maɓɓe ngal. E, tayib. Jooni, Cheikh, e wi'ay ɓe ɗo, alluhumul mustawrada min kharijil biladil islamiyya yuhillu akluha bi shartayn. Tebbeeli arayɗi ɗi. Aranaaka leyɗe. Arawanaaka leyɗe Islam ɗi iwri. Hino dago ñaamgol ɗi sartiji ɗiɗi. Allahu akbar. Naam. Aranun ɗum, an takuna min alluhumi allati ahalla Allah. Ko tawa ko tebbeele ɗe Allah lanɗo goo ton dagini e ñaamde. Condition aran on no. Ɗum condition aran o. Naam. Thaniyan, an takuna qad zukkiyat zakatan shar'iyatan. Allahu akbar. Tawa ɗi hirsaama e innde Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. On faami? Ɗum ɗiɗo ɗiɗi ma ɗi hawtondira. Ma ɗi hawtondira si dagano e ñaamugol ɗen tebbeele. Arayɗe ɗen. On faami? Haray ko ɗum ɗon, si wanaa ɗum, ko hedditi kon haray no harmi fes. Wano tewi ko sewn kam mahzura, ɗum ko rentetee ɗum, wanaa ɓattetee ɗum fes. On faami? Ɗum ɗon yo ɓe anndu ɗum ɗon. Amma ɗe tebbeele, ami, ka daral ko ɓe woni e waɗde, Ɗum en yewtiɓe. Ɗum en ɓanginino ɗum nane. Ko ɓe watta yiile mum fes, watta ɓe ñaamu jiibe, watta ɓe ñammi yimɓe ɓen jiibe. Si kol maayi yondino. Hay si tawi woni ko ɗi fof maayi yondino, Allah lanɗo goto lontinante. Ko Allah arsikata yo ɓe accu. Ɓe hula Allah, ko julɓe tu woni e wadde ɗum. Si a landike ɓe fop, a tawa inɗe maɓɓe ko julɓe woni e wadde ɗum. Yo ɓe accu yeeygol yimɓe jiibe. O gerto may ɗum. Ma sana ɗum o baali may ɗum. Ma sana ɗum o be'i may ɗum, ma na'i may ɗum. Wata ɓe ñammi yimɓe ɓen ko may kon. Ko ɗum, ko ɗum yewtunoɗen nane. Ko ɗum ɓeɗo kadi addidde. Hara koye watta yiile ɗum ɗo. On faami? Si tawi, naam. Naam. Assalamu aleykum. Naam, Cheikh Ali. Naam. On faami? Ɓeyditugol wano ko wonɗon mi maakude ɗo. Parce que julaaɓe ɓe soodoyay woni. Eyi, Cheikh Ali, on yaafoto ɗon ɓe ɓangini ko condition ji ɗiɗi woni ko jokki tebbeli ara ɗiɗi hara naka leydi julɓe ɓen iwri. Joni ko Saudi en ala landade, en ala landade condition. Amma ka hefera ɓen innen joni France, Amérique si addani en tebbeli, haray Islam on no waɗi condition ji ɗiɗi fi en wawɗi ñamude. Manda son faami ɗi ko ɓe maaki ɗon kon. Mi faami kono ko mi faala yewte ko berle makka men ga. Awa, bisimilla. Haray ɓay julaaɓe soodoyay woni, ɓe jooɗata e juuɗe mum ɓen kadi. Woɓɓe ɓen koye ɓe addu ɓe yeeyito, ɓe nattana ɓe mbuuɗi. Ko noon woniri. Ɗum faami si maayi ka hoore laawol no. Ko ɗum noon. Jooma mum haray muññike kaay, ko honno ɗon feƴƴirta. Faamike. Eyo. Faamike. Naam, tawi jooni en jaaboto ɓe, e wiyay ɗon. Si tawi ɓe ƴettu, ɓe jonni ɓe ɓeyno ɓe addu ɓe maayi ka hoore laawol. Ɓe hewtaali. Hewtaali. Yo ɓe hollu maayi. On faami? Ɓe soodi ɓen juuɗe walla ɓe soodi ɓen piiji ɗin fop no woodi jooni no anndire. On faami? Hay téléphone ji, hay téléphone ji fop ɗumanotoɗi no woodi. Piiji ɗin fop no woodi no ɓe anndira. Si o yaɗa wowli goɗɗum ngo, inni kañum ko wurngol jonnunomo ni eni, na kanko jogi ngurdam ɗam. Ɗum ɗon on kala ka ɓe yaari wo, wana yo oya ñaamu jiibe. Fi o yaɗu man ma o ñammi jiibe. Fi wonde manna o yoɓi mbuuɗi makko ni. Fi o yoɓi mbuuɗi makko. O addi kon hewtaali maayi ka laawol, jooni yo waɗi ɗon politique haa waawa hendaade jawdi makko. Ɗum ɗon haray moƴƴa. Wona yo oya kadi yeeyu haa gayna. O inna oyangol maayiri ni, o ñaama mo mbuuɗi. Ɗum ɗon kadi fof ɓe hulata Allah ɓen alaa ko ɓe watta. Ko ɗum waɗi angal hoolaareji ɗin tampini jama o. Haray ko ɗum ɗon kadi koye ɓe watta yiile mum. On faami? Haray ko ɗum ɗon yeetiɗen ɓe. E Cheikh, jooni e fasiqijo ma kitabi, si tawi hirsi, on faami? Ɗum ɗon fof ko ahlu zabi. Kono majusu si hirsi, majusiyankejo rewoɓe koode, masana ɗum, ɓe hoolaki Allah, rewoɓe yiite. Ɓen ɗon on lam yahil. Non dagotako e ñaam. Dagotako e ñaam. Yo yimɓe watta yiili deyɗi. Naam. Ɓe hulata Allah ɓen. Naam, salamu aleykum wa rahmatullah. Ɓe annda Allah ɓen. Naam. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam, hono ma kettoɗo, honto nodduɗon men? Min Ceerno Mouhamadou Juma yiltiti. Cheikh Mouhamadou Juma. O lanninane. Ka Kimbo, naam. Haray julɓe ɓen yo waawu sendindirde piiji ɗiɗi. Hakkunde julɗo E kefeero. e juuloowo. Naam. Naam. Jamil. En anndi julɗo on ko e juuloowo on woni. Kono woɓɓe no sikka si juuli. Haray gasi. Gayni haray gasi ko waɗiti ɓaawo ɗon wo haray lanni. Sahih. Julde nden ko ngesa ma mban non. Jooni non ko laɓɓinta ngesa ma mban poy, poy, poy ko kuuɗe ma ɗen. Jamil. Si tawi a remi ngesa a duulike haa laaɓi a howaali mba yeway. Non woniri. Sa howi mba haa mba a gayni a udditi yolnde pellet na hewtoygol dabbude a wa'ata. Non woniri. Sa nani goɗɗo yahi goɗɗo hoolike ƴetti holsere mum jonni mo ɓe hoolike ma yaw yeeya adda. Si ɗum ɗon maayi haray ko hoolaare njande. Jooni aduna o weeti wes. Pellet ɗum. No ƴettuɗon kisan téléphone ngo filma ka nder oto o taw jippinge. Kange maayi ɗon mubasharatan. Ka nder oto si nge maayi ka leydi yo o filmu nge ɗon. Ay. Naam. O ɗaɓɓa seedeɓe ɗon. Naam. Woodi mi yawno haa nokkel kaari tawi ɗum ɗo balɗe lanni maayi. Jonnuɗo mo, jonnuɗo mo no anndi o annda ñande o maayata. Pellet ɗum. Jonna ɗon kadi a anndaa ñande maayata. Ko noon kadi mummunte on woniri. Allah yeetike en ka Qur'aana makko, baada a'uudu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmani rahim. Innal mawta alladhi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Ko lagaa o wi'i. Non woniri. Ko hamɓondirteende e mum. Jooni enen julɓe ɓen ko ɗum ɗon duwaɗen taskaade. Faamike. Si tawii noon on tigi ko yo mantire o juulay. Hara yaawe seeɗa Cheikh Mouhammad Juma, waɗu toon ko muutiiɗo. Ko noon woniri, haray faamike, yaafo ɗon. En haɗondirii mo ɓe yo ƴeru. Naam. Sella ka wi'i ɗon, o tabita ka o wi'i ɗon ko o juulɗo nani. On jaaraama. Jazakumullahu khairan Cheikh Mouhammad Juma. Barakallahu fikum. Naam, Cheikhana. Barakallahu fikum. Barka ɓe jaaraama. Naam. Ete, en na ñaamete lorritorɗo on. Tawa o tigi ma o ñaama jiibe. Alaa feere few. Alaa feere fes. On faami? Woɓɓe wi'i, si o tigi ko welaama jemma e ñalorma balɗe ɗiɗi. Maalikiyankooɓe wi'i, si tawi woni balɗe tati. Naam. On faami? Haray o heɓaali ko ñaama, mo ñaama. Naam, bisimilla. Ko homɓe, ko honto ma wonɗon? Naam. Naam, Cheikh Ali. Bappanɗe gaati mo ɓen ɗa fifi ɗo jooni. Filmugol ngol. Naam. Si tawi no hima dammol makko ngol jooni mo faala hollude awa o ñaamay oya dammi makko ɗin. Kono oya no anndi dammi makko ɗin kanko, jonno ɗon. Cheikh Ali, yaafe yandi, ɓay waɗu toon ko muutiiɗo, noddoyon ka hors antenne nani, jazakumullahu khairan, yandi. Ɓe ɗo jonno e numéro maɓɓe on, noddon toon. Barakallahu fikum. Naam. Lorri, si tawi woni o tigi, o weelaama heege nge balɗe tati. Woɓɓe wi'i balɗe ɗiɗi. O heɓaali ko o ñaama. Imo waawa ñaamude ko jiiɓi kon. Ko jiiɓi kon. Naam. Si wanaa ɗum, haray no o duwaaka ñaamude. Naam. Ko jiiɓi kon. On faami? E Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki hadiise selluɗo. Ɓe maaki, "Inna Allaha idha harrama aklu shay'in, harrama thamanuhu." Si tawi woni Allah harmini ñaamgol huunde, haray Allah harmini coggu mum. Wonaa ya yehi jiiba e ñaama. Non woni. Ko yimɓe woni waɗde ko ɗum no hawni. Yo ɓe accu ɗum ɗon. Ko Imam Ahmad filli o hadis, ko selli ken. Naam. Hadise, ko noon kañum kadi Ibnu Abbas mo filli woni hadise. Kan kadi, o wi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, harrama thamanul kalbi, wa maharul baghyi, wa thamanul khamri. Allahu akbar. Ɗiɗo, Allahu lanɗo gooto on harmini coggu bareeri, yeeyugol bare. Allah harmini teŋe. Teŋe bandi. Allahu akbar. Debbo yaara ni nani waɗa zina. Teŋe mu'um no harmi. Allahu akbar. Ko noon kañum kadi Allah harmini coggu beere. Allahu akbar. Yo teddungal julɓen. Beere on wonaa ya ɓatto. Ko hay tindinɗo kande woni ɗon on. Haray o tawaama nder ton. Allahu akbar. On faami? Ko yimɓe watta yiile ɗum ɗo. Inna Allaha harrama bay'ul khamr, wal maytati wal khinzir wal asnam. Ɗiɗo on fop. Hadis on ko muttafaqun alayh. Naam. Allah no harmini yeeygol beere. E ko maayiri ni, yeeygol ko maayiri ni, e yeeygol kose, e yeeygol sanamu. Ko ɗe leɗɗe ɗe ɓe lesata, ni ara ɓe joɗɗine tarawje ɗe, yaha sooda ɗum adda cikka ka salon mum. Annda, o tigi so waɗi ɗum ɗon ka salon makko, o fawoyte yawmal qiyamati soorugol wonki mum. Allah. Ko noon kañum kadi e affaire ɗi photoji. Yo yimɓe watta yiile muɗum. Haray ko en watta yiile. E ko yamira ɗen ko waɗe. Jalla wa ala o wi, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin." Ɓe yamiraaka si wanaa yo ɓe rew Allah. Ɓe laɓɓinana mo diina kan. O aya no Suratul Bayyina. Ko ɗum Allah yamiri. Jalla wa ala wi, "Qul inni umirtu an a'buda Allaha mukhlisan lahu ddin." Ko Suratu Zumar. Naam. Heto mi yamirama, yo mi rew Allah, mi laɓɓinana mo diina kan. Non woni. Ko ɗon Nulaaɗo yamiri en kañum kadi. Non woni. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki golleeji ɗin fop. Ɓe maaki, "Innamal a'malu binniyati, wa innama likulli imri'in ma nawa." Naam. Wal hadith muttafaqun alayh. Naam. On faami? Golleeji ɗin no wondi e anniyeeji ɗin. Ko anni, mo bee ko anniye mum on hettata. Ton woniri. Ko anniye ko wonduɗaa kon, e ko wonɗaa waɗde kon, ko ɗum hettata. Non woni. Min noon koye watta yiile ɗum, Cheikh. Naam. Cheikh Mouhammad. Naam, Cheikh. Haray koye watta yiile ɗum. Naam. On faami? Inchallah. E ko non Nulaaɗo maakiri, "Man ahamma bi hasanatin wa lam ya'malha, kutiba lahu hasanatan." Akhrajahu Muslim. Allah ko moƴƴo. Mo faalaama waɗde ko moƴƴi, kono o heɓaali feere waɗugol ngol, o windante moƴƴere. Ayi, sa faalaama waɗde a heɓaali feere, a windante moƴƴere nde. Sabu anniye ma moƴƴo on. Sabu anniye ma moƴƴo on. Machallah. On faami? Yo yimɓe ɓe watta yiili. Jalla wa ala, o wi, "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Ha? Neemaaji ɗi jogi ton ɗon ɗin, koni ko ka Allah yiwi. Ko Allah neeminti, ko Allah neemini en, ko Allah neeminta. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Neemaaji ɗi Allah waɗanay ma ɗin, ɗi Allah waɗani en ɗin, en wata ɗi kontude. Foofaango e artiraango, hiɗa anndi hay leer gooto ko jelu foofaango, jelu kontata. A annda. Neema ko Allah waɗani en kon, ko no tiiɗi, ko en yettu mo. Ko ɗum ɗon haani. Ko en yettu mo. Jalla wa ala, o wi'i, "Ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun." Allah no anndi ko wonɗon e suuɗude ko, e ko wonɗon feññinde ko. Ko an anndi ko suuɗata, ko waɗata. Ko an anndi ko feññinta. On faami? Allah no anndi fof. Ko en yimɓe watta yiili. Wattane yiili e nde deftere Allah. Wattane yiili, wonen yimɓe Allah ɓen. A wonen ahlul Qur'an, ahlullahi wa khassatuhu. Yimɓe Alqur'aana ɓen ko ɓe woni yimɓe Allah, hertaniiɓe Allah ɓen. Wonen ɗon e kun aduna on. Jalla wa ala, o farli e gomɗinɓe ɓen ɗoftagol mo, ɗofto Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yamiri en, "Ati'ullah wa ati'ur rasul." Ko en ɗofto Allah, ɗoftaɗen Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O waɗɗini e meɗen yiɗugol Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jokka ko Nulaaɗo makko. Jalla wa ala, "Ya ayyuhalladhina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul." Suratu Muhammad. Onon yo gomɗinɓe Allah, ɗofte Allah, ɗoftoɗon Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alimun." Suratu Nur, Sheikh. Yo rento ɓen ɓe annduɗaa ɓe jaɓaali jokkude ko Allah yamiri kon, nde bone heɓata ɓe, ma fitna, nambara heɓata ɓe, ma masiibo heɓa ɓe, heɓoya ɓe lette muusuɗe. Mi anndaa, yo Allah faabo en, Sheikh. Amina, Cheikhana. Ɗum no hulɓini. On anndi anngal rentaande nden, ko ɗum ɗon waɗi nambaraaji ɗin e albalawji ɗin no tiiɗi e hoore meɗen. Yo yimɓe wattin, yo wattan haqqil. No waɗɗi gomɗingol Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kala ko Nelaaɗo yeeti en. On faami? Wurnita sunna Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam on, jokka sari al Islam on, yottina leeter Nulaaɗo on. Faami? E jokka wasiyeeji ɗi yewtaaɗi fii Nulaaɗo ɗin. Ko noon, Cheikh Mouhammad, haray ko ɗum e jogiɗen ko yewte yimɓe ɓen hannde. On jooni, on maakay innde men ɗen, e numéroji men ɗin, leer on, haray koko accen ɗon. Jooni, Cheikh Mouhammad, haray min, innde an nden ko Mouhamadul Aminu Ibnu Abdul Aziz Ba, jibinaaɗo Kaytunte Ba. Kubiya Labe, yaltuɗo Kulliyatu Dawa Usuluddin, Jamiatul Islamiyya Al Madinatu Munawwara. Haray numéro an on, nde jogii ɗo 622 21 11 98, ma 620 44 30 80. Haray ko ɗiɗo woni numéro an. Jazakumullah khairan. Haray ko ɗo wonde daraade, sabu no radio ko leer, haray leer men on ko ɗo nanngen, haray kadi hiɗen weltani Allah tabaraka taala hawtindirɗo en e oɗo saa'i e oɗo radio waɗaaɗo barki City FM 88.1, haray kadi ɗen weltani oɗo banndiraawo men wonɗo kipande en fii ɗo Hajja Maymuna. No hewtereeji ɗin waawi hewtude haa ka yaasi, hewtoy kadi laawol kisal, ɓee ɗo fof kadi hiɓe weltana, hiɓe jarna. Haray Cheikh Mouhammad Julde Bañan Technologie ko haɗi ɓe tawe hannde, ko sabu ɓe mari nganto, haray ɗen tori Allah subhanahu wa taala yettan ɓe nganto maɓɓe ngon. Haray yo Allah moƴƴina en alhaaliji men, yo Allah fewnu laamu ngun, o fewna laamaaɓe ɓen, o ɓurtina en ndi ɗo leydi, o waɗa barkiiji e mayri, o arsika en wuurugol, yani moƴƴere ndi ɗo leydi. Allah subhanahu wa taala dande en masiibo e tana ko woni ko e ndi ɗo leydi. Allah subhanahu wa taala itta en oɗo corona, o wattana en moƴƴere ɓaawo ɗum ɗon. Haray min ko Mouhammad Madina Sow, paykum mon kun wonɗo gollande en ka radio Tamata Ley ɗo. Haray hannde mi lontiki ka Cheikh Mouhammad Julde sabu nganto maɓɓe ngon. Haray mi numéro an on ko 628 86 47 laaɓi ɗiɗi, 628 86 47 47. Haray ko ɗon e daraade. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.